muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njoke ahmada yew haala hasin tubaɓe ko galo kono ɗo omo jogii caɗeele o wonde moƴƴi mum jokkama mum en ɗam o ma malakata aymanukum e ko juuɗe mon jeyi mana jiya e mon e horɓe mon moƴƴe e maɓɓe woto kiise maɓɓe haa ɓuri inna allaha sabu allah la yuhibbu yiɗa man kana muhtalan fof ko neɗɗo mawnikito ñaaƴowo basotoɗo o yiɗa ɗum o yiɗa ñaaƴowo basotoɗo tin tan ko hoore mum yii tan ko hoore mum o yiɗa o o yi neɗɗo jiiɗo bandu men jiiɗo hoddi mum jiiɗo ariyata men miskineɓe e ko nandi hen ko on o yiɗi amma ñaaƴowo basotoɗo alladina ɓen yabhaluna ɓen ɗawa ko poti wadde ko jiɗa wadde ɗum sabu joom yi tan ko hoore mum yiɗan tan ko hoore mum yiɗa goɗɗo yiɗana goɗɗo wawa waɗande goɗɗo yabhaluna ɓen ɗawa kadi o yamudona nas bil buhli ɓe jomiri yimɓe kadi ɗawre jomum ɗawa kadi yoɗo feere hawaɓe kadi mbasa rokkude kañumen hawaɓe kañum ɗawa sabu jomum moƴƴani yiɗa rokkirde yiɗa goɗɗo rokkirde hade wiyede ko moƴƴo e sara muɗum waɗa feere ka ha on ne ɗawa wayektumune ɓe cuuɗa ma atahumullahu min fadli ko allah addi ɓe e ɓura mum ko jomum jogui jawdi ko mi suuɗa hollirta hade wiyede en jogui en ñaague walla jogui gandal nde suuɗa hollirta hadde ko ganda en namde jomum suuɗa ɓen waɓe ɗiɓe allah yiɗa ɓen ko ɗawoɓe no feewi wa atadna lil kafirina min kebren hefere ɓe ay indirɓe ko hefere ɓe sabu jomum yeddinema allah allah hokkiri nema ha heewi no suuɗa sa fa holɗo haji sarinaki ma haalane gueɗe ha jomɗa ɗum ni sarinaki an dokka ɗum goɗɗum emin kebrina hefere ɓe ala muhen lefte koynoje yardinen ɗum walladina ɓen noon yunfiguna amwalahum nafgoɓe jawɗele mumen ri'a annasi sabu hollinade e yimɓe ɓayno dokkira o wona sabu allah ko ha wiye ko moƴƴuɓe ha yehoɓe fayida ha wiye ko ni kona ɓen yiɗi homantere yi tan ko yiyede ɗum dokkirta wala yuminuna billahi ɓe gonɗinani allah wala bijamil akhirina jama darga jom gonɗinani allah sabu so tawi gonɗi allah so dokkira faddata ko jumde allah wona fatta hen yettede walla matede fatta hen jumde allah gona waaɓe ni noon ɓen ko yaadiɓe cheyɗaneji wa man yakuni cheyɗan lahu gadina kam ganduɗa cheyɗan woni jaadiɗo mum fo sa garina on debbo ni jaadiɗo on dañi cindiɗo bonɗo dañi jaadiɗo bonɗo wa mada alayhim holko bonnannoɓe law amanu billahi sinno gonina allah walima akhir gonina sinno gonina allah e ñalama darga wa anfagu ɓe nafgi ɓe dokkiri min maara kumala seeɗa ko allah arsini ko allah arsini ko ɓe nafgi heen ɓe dokkiri heen so mbaɗi no hokkuɗum loranoɓe sikki allah tawi haydara woni ko lortaɓe kay kono en mbayni ɗawɗa seeɗa rokkire pour ha mante ɗum ko lortaɓe ko tewa kana allahu bima alim ta allah annoɓe tan allah ko gannoɗo ɓe tan gila e mbaɗa haydara hande mbadde fo allah ne andi te ala jitta majjata te allah ko jogo yoɓe ko mbatto inna allaha allah noon allah kay la yadlimu tooñata misqala darratin foti gabde darra ala tooñata haydara allah tooñata ko foti gabde darra a watta moƴƴere ustamani a watta boyde ɓeydamani kala ko mbaɗɗa ɗum tan wurtatama moƴƴere no ɓeydat kono boyde ɓeyda ɗum waɗi o wi wen to ko hasana so ko moƴƴere
yudaifha o soɓa ɗum tugol sappo ha temedde jeeɗiɗi o soɗa ɗum so hunde fof ma soda sappo kam ni yaha temedde jeeɗiɗi ni yaha ko ɗuɗɗum wa yu'ti min ladunhu omo adda immorde makko kala omo adda immorde e makko e cowande addana jibdi mawdi o waɗa hen jibdi mawdi e nder cowande wa sowanma laabi kewɗi o waɗa hen jibdi mawdi dokkumaɗo fa kayfa ida jina holno jogori waade noon somin gaddani min kuɗimatin kalleñol ɓe sehidi e seede kalleñol adde seede mum adde seeto ɓe holno mbano e muɗum nelaɗo mum adde seeto holno ɓe mbano e makko hol ɗum jogori waade o jina ɓe ko gadduma an Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hawla e ɓe ne mbay e mani seedi ñen hen ka seede ne mbay bonde e mani ɓe nem jiɗɗi wardema ni ne tamtinima ni nen danga so ari ɓe gadda yawon seede ko ɗum jogori waade dal sallah meɗi gore sahabaɓe he jangga moƴƴoɗaɗo on fuɗɗo waɗde simorde ɗo jangi ha yetti ɗo yomo yoni gueɗe ko birli gonɗi sallah sallam ñande saari holɗum jogori waade wajjinaɓe ala hawla si yamma iden ñande hen yawaddude ene kam foti hefeleɓe ma ɓe goɗe ma ɓe jiɗ wa asawu rasul ɓe jeddi ha ko gofila sallah sallam ɓen ma ɓe jiɗ ñande hen lawtu sawwabi huɗat hanine kamɓe ɓe mbattete ko ɓe gontano ko leydi ɓe jeeyete e leydi he hanine mbattete ko leydi ñande hen ɓe jeeyete ɓay ɗum kamɓe yaadete kunturama minen ɓe mbiya hanine koɓe leydi taw ɓe gona haydara ɓe natta aljanna ɓe jahata jeygol jomgol leydi ɓe mbatta leydi tan ɗum ɓe goɗɗo he Allah hulde ko boni ko hulɓini ɓe mbiya hanine koɓe leydi te wala yaktuna Allah hadde mbawa suude Allah yewtere e mbawa suude Allah hay hunde ko gollanno hay ko kalanoɗa kala ko gollanno mbawa suude Allah nen en mbiyata wallahi rabbina ma kunna mushrikin ɓe mbiya wallahi enen kam min gona mushrikin min dindanade hay bakka ko Allah nafat haala kan nafata haydara ya ayyuha alladina amanu e hemon julɓe gonɗinɓe Allah la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun la taqrabu salata woto ɓallude julde wa antum sukara taw ɗon mandini hatta ta'lamu ha ganda ma taqulun kalton gacca ha ƴifton ha sangara iwe mon han to mandilde ɗum ɗo ko adide sangara harminte wonno won juulannoɗo e guiɗa her kafirun abudu ma taw ittida wujide e hefmon hefreɓe ndem ko ndewtan ko haali baɗ non Allah no wi ala so ɗon juula gacce hani toon mandilde nde fuɗɗon julde sangara herminaka waɗ ɗon fuɗɗi hermina seeɗa sa so jom fayi julde accu ha gasa juuɗe nde fuɗɗo yar sangara koto joom yar ha mande wonde e juuɗe hatta tamata ɗum wala junuban woto ɓalɗe julde kadi ɗon mandini ndo oɗon jambi haaloɓe illa abiri sabili sona noon yahoɓe ɗanni tan ni ɓenna ala ɗo ala jari ala ndiyam ala haydara on jeyaka hen amma mo ganduɗa wona ɗum de ko ɗo jeeya on woto juul sen jambi hatta tafasiru ha lawto ɗum e joni foti ha lawto nde fuɗɗa juul amma musafiru ɗanni ɗo noon on so tawi ala ndiyam on ne wawi tamade wa in kuntum marda so tawi ko on jogiiɓe refe on gonde refe ɓe cellani on mbawaminde ndiyam walla on cuusaminde ndiyam ma ɓeyde refe walla ma lenu sellude aw ala safarin walla gonɗo koye ɗanngal ɗon gonde o keeɓi janaɓe nder ɗanngal he on ngala ndiyam ko dowtorɗon aw jara ahadum minkum min al-ghaid walla goto men yeehi dow wuro arti heɓa ndiyam ko salligi aw lamassumun nisa walla mimodiri e rewɓe ɗum memdude bonde salligi boni nde heɓa ndiyam ko salligi falam tajidu ma an on dañani ndiyam ko salligi ɗon jomum salligi mo boni walla ko waɗɗima ɗum
kono ñande ko salligi walla ko lotori ɗum ɗo fof jam tamade so idan ɗiɓe leydi laamdi jomi tama leydi laamdi mema heen junngo mum bujjuɗe mum ɗiɗi mawma yeeso mum mema kadi laaɓi ɗiɗi mawma juuɗe heen ñaama ngo e nan ngo fof so tawi no joom ne wondi e janaba noon ma anni yo janaba o e nder tamu ittata taƴere kono yowat ɗum haa joom gasa juuɗe famsahu moome bi wujuhikum e jeesa mon ɗum tamuye so joomimi laagal no ngol mawma yeeso ngol wa aydikum e juuɗe mum ɗimmol ngol so yimi mawma juuɗe tuggude ceɓitmiɗen ha fulon artire kadi nder e bowal inna allaha kana afuwan gafuran allah ɓeɗi wontan ko jaforoɗo ko wontan kadi ko kafrowo ko cuddowo bakkaruji yimɓe o wasi yaltinde aybaji jomumen alam tara beele e yiyani ila alladina e ɓen utu nasiba rokaɓe gueɗal mine kitaɓe ɗefte on yahude en jiyaɓe yashtaruna dra e ceeɗa majjere ƴetta majjere ɓe gosta peewal jomumen ne gandi gonga o kono mbasa haalde gonga o kaala goɗɗum beele yimɓe ndewa heen sabu tan yidde ardade walla maslahaji maɓɓe ne goɗɗi ne moƴƴa heen bante aduna goɗɗi moƴƴa heen jomo rewata toon pour yidde heɓde maslahaji ɗin ɗon goppa gonga o o yiride ɓe jiɗi kamɓe yahudiyankoɓe joom deften ɓe antadilla sogoni majjon lawol eɓe jiɗi yo majju lawol ngol yon cel lawol ngol mbasa rewde e lawol ɗum ɓe jiɗi kamɓe ono ɗon kooliɓe oɗon cikka koɓe nunɗuɓe koɓe anduɓe kamɓe e nder ɗum e mbaɗa eɓe nawar ɗum eɓe jaadana ɗum wala e majjina o wallahu alamu bi adami allah ɓe andi añi moɗon kala ɓeɗe andude añi moɗon ɗum waɗi haal noon holne mbatta beele ɗon dentoɓe woto kooloɗeɓe koye woto keɗɗa ko kaala wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira allah yoni keeɗo denowo on allah yoni balu kadnowo on ɗum waɗi noon keɗɗe allah ko haalta ko gandon ko ni ɓe mbayi min alladina haadu woni yahudiyankoɓe ɓe ganduɗa yuharrifuna kalima woñoɓe konngudi amma wadihi ga kon jahanno ko haala ka ko yahanno ko ɓe goñaka e partere goɗɗum ko allah wi ni ko na ɗum haalanno kanko ɓe ƴetti haala ka e parle e koɓe jiiɗi ko kamɓe ɓe mbi ko ɗum allah wi ɓe goɗɗum ɓe mbiya annabi sallah sallam ɓe mbiyamo so yemiriɓe hunde ɓe mbiya sami'na wa asayna min nani min jaɓani min nani min teɓi ɓe mbiyani ɓe mbiya wasma gayra musmain nantan oton nofam nana nofat oton nana nofat wona ko haali foten nana so haali hen hunde nana ko wonko haala goɗɗum woto nana oton nana nofat waɗa ayna ɓe mbiya waɗa ayna ra'ayna firti ko ayni min to bange arabi kono ɗagal ɓe firti ko ɗayɗe amen puyɗe amen ɓe mbiya ra'ayna julɓe mbiyanno yartude ra'ayna ayni min ƴewde koye mbatta ko beele pewintamin ɓe mbawi kamɓe ɓe paani hen ayni min ɓe huɗaɓe ɓe mbiya ɗum jasto amen ɓe kurto ko ra'ayna ko lajam ɓe asen sabu woñɗogal maɓɓe goñɗinoɓe ɗe ɓe jaari ko aynude gaynaka kamɓe jaari hen jasugol la sallah sallam waɗano fidde sabu juude diine o diine l'islam o ɗum ɓe jaari kamɓe ɓe mbiyara ayna taw ɓe jaari hen ko jasu ɗum allah wi yimɓe julɓe laata ɗulore ayna bago ɗulor nasuma o woto mbiye ayna woto mbiyere ayna mbiye darmin woto men hakkille woto mbiyamo ɗa ayna sabu ɓe huuɗaɓe kurtore ayna yidde abillah sa e famɗinde ɗum walaw annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum abwa walaw annahum sinno kamɓe yahudiyankoɓe qalu e mbino ko sami'na wa ata'na min nani min jaɓi sinno hini mbino min nani min jaɓi wasma' ɓe mbimo nan
tawi ɓe mbati yimɓe nan tan nane ko haalate ko tawi ɓeyɗan hen woto gone en nananno fof kala ko haali nane wasma anan so ɓe mbiyandani ɓe mbiya wonzurna ndaari min watten hakkille tawi mbiya ra'ayna sinno ɓe mbiyandu ni la kana hayre lahum aqam ɗum ɓuranno moƴƴande ɓe ɓuranno faccanade ɓuranno nuddude e maɓɓe sabu kamɓe koɓe nganndi ko nganndude ɗum ko ni fonno waade fotani waadno en mbayni kam walakin kono la'anahumullahu bi kufrihim Allah huɗi ɓe sabu keftagal maɓɓe keftagal haa ɓurti haa Allah huɗi ɓe kisa fala yuminuna illa gade mumata sona seeɗa ɓe gomni seeɗa gaɗa Abdullah ibn Salama e wonde mum ɓe keewani ɓe tan gomɗini hen koyɗi ko way on sahaa gomnano ha joni ɓe keewani goyni ɓe gomnano ɓe ha joni gonɓe keewani ɓe ha joni ya ayyuha alladina utul kitaba eyi mi adnaɓe deftere hono yahudiyankoɓe e nasaraniyankoɓe aminu bima nazzalna goyne ko min jippini ko hono qur'an goyne oɗo qur'an musaddiqan lima mawtama gowɗini ko gon ɗon ko on gowɗi tawrede gowɗi linjila goyne oɗo qur'an min qabli ko ardi annat mi so wujuhan hade amin mumtude jeese ɗe melsite kinɗe e guite ɗe fof wonto melsende wotere hadde ɗum waɗede gaɗa goyne deftere nde gilo mbooraka haaruna fanna ruddaha ala albaha jeese ɗen ɗite e cagaleji mum mana yeeso ngo melsite ha watno hoƴƴude dow wayni so mbawi kulon dento ɗon gilo mbaɗaka noon aw nal'anahum walla ko haɗa men hudde on kama al'anna honno min kuɗirno ashaba sabti yimɓe aset ɓe ashaba sabti ko wiyanoɓe wof itti fof to ñande aljuma mbi kañum ko asat ƴettata foftere dokka asata ko mbaɗna hen jaret ko kamɓe ko awoɓe gonno ya wadde asat ɓe gawata ñande asat so ari ɗi gata ha kewa so asat ɓendi ɗi gatta haydara e pewden liɗɗi ɗi e mbaɗi gawol e cagol he so yiɗi ɗi gari e ñaɗa sende ha kewi e nder gawol he ɓe gudda gawol ngo so weeti alet ɓe goni awde e nder gawol he fodde yontere ɓe ndentinaɓe celi wattan fof Allah huɗi ɓe watti baaɗi e girdi no ɓe kuɗirani noon ɓe kayni ndento haɗe mum huɗede on ndin ɗo kuddi wakana amdullah fal sabu Allah ñawri mum ko wattere kala ko ñaawi ɗum ko wattere so ñaawi joni ɓe yo wontu girdi e baaɗi ma wontu girdi e baaɗi non sen mbawi ɓe ndento ndewa ay jippide ne Abdullah ibn Salam jibbini ndewna ibn Salam ɓawi jibbini wonaki ko hunde wonaki seeɗa waɗi hunde taɗa woni wonaki ha kadi Allah hayni hakkude hayni wadde ɗum girdi e baaɗi kono wiyama noon ko alidara kam ma ɗum waɗi inna Allah kam la yaghfiru an yushraka bihi wa yafraka tan baddede goɗɗum Allah goɗɗo so yamani woodi hankkadi alɗum Allah yafra ko kono yafude wadde zakira so kala ko ittaki toon omo yafa hen kala ko haaji ɓeeɗo fof e bonde ɓeeɗo fof wadde boni tata ɓe tuubi ma yafa goɗɗo mbaɗonde fof noon bone wawi mone fof so joom tuubi ma Allah yafa wona yafraka tan ko sirku mo wonda tuubi joom so tuubani joom sirki a tuubani ha ma yi ma yafraka omo yushrik billahi kala dendude Allah goɗɗum wa iftiraki men on fofini bakkat alima mo on fofini bakkat mawɗo kala dendude Allah goɗɗum o on fofini bakkat mawɗo fewi am tara mbiɗa yiyani ila alladina ɓeen yuzakkuna anfusahum wiya koye mon ko moƴƴuɓe wiya koye mon ko moƴƴuɓe ko ɓurɓe ko anduɓe ko laaɓɓe ko ɓiɓɓe Allah ko yiɗɓe Allah e matkoɓe mata yaani ɓeen wona ɓen no ngoodi yahudiyankoɓe bal jarani Allah e sikna so ko Allah ɓitta mbo haaji mbo Allah ɓinano ko on laaɓa wona Allah ɓinde hoore mum mbo Allah ɓinir liman o on laaɓa yo Allah ɓindir liman
wala yuzlamuna toñiraake fotega bedara toñiraake haydara unzur ndaar kayfa yaftaruna ala allahi holno peftata finande e dow allah ƴetta no pedirta e dow allah en mbiya kamɓe ko ɓiɓɓe allah ko yiɗɓe allah wakfa bihi isma ɗum tan yiɗi bakkat ɗum tan yiɗi bakkat labta yaade haa wiyedde hoore mum ko ɓiɗɗo allah ne wofa allah noon ne fenna niraaɓe allah ɗo kadi bakkat yoni ɗo kamɓe yahudiyankoɓe no makkiraɓe ñaano ha ɓoyde nela sall to badre ndal fooli ɓe wari hen dahi hen yahudiyankoɓe en daari ga ne kirtini hefere ɓe e ndar jofto hen la sallah sallam ɓe kirtini ɗum no feewi ha ɓen nootiɓe hen allah wi alfere mari yani ila alladina ɓen ɓutuna simika adna hunde deftere adnaɓe gueɗal deftere rokkaɓe deftere mari yani ɓen yimɓe noon ɓe jibta ɗawol eɓe gomtide jibte e ɗawol jibtu ko sanam wiyete noon ɗawol sanam wiyete noon sanamuji ɗiɗi ko resen koɓe ɓe mbi kamɓe eɓe ganda deftere eɓe ganda deftere tawrete eɓe gandi tawrete foye waɗa ɗum gomne sanamuji jibte e ɗawol pour yidde welnade hefereɓe ɓe gomnide ko ɓe mbiya hefereɓe Abou Soufiane wondimo ɓe mbiya ɓen taw ɓe mbiɓe nahana hata sabila wona hon wulatul beyte ɓe mbi minen kamɓe Abou Soufiane on sa to soit tubde o wi minen ɓuri moƴƴude lawol sabu minen keedi suudu kaɓol minen jarno hajjiyankoɓe minen kottata hoɓɓe minen guittata dahaɓe min cotta ɗumen beele ɓen ɓuri wujjude Mamadou ɓuri wujjude sabu Mamadou o pijjini bammumen bayraɓe min jogi o dini bammumen ɓe joguino o pi o dini noon joni o taƴi e ndam o yalti haram o yihi laabinoko beele ɓen ɓuura ɓe moƴƴude kamɓe uluki haalka e mbiya ha ula e ahada minalladina amanu sabila ɓe mbiya ɓe kono hefere ɓe ɓuuri moƴƴude ɓuri feede lawol e julɓe o ƴewno mbiya ɓe daani ɓen jogui deftere nde gandi gonga allah no tawi kefereɓe rew sene moƴƴo ɓuuri rewde lawol e julɓe gowniɓe allah ɓe ɗum fof yidde heɓde mantorol yidde heɓde ardade aduna ulaika alladina allah anahumullahu ɓe goni tigoniɓe allah huuɗi ɓe goniɓe allah huuɗi o min yal anillahu kala mo allah huuɗi noon wata dillan se aɗa hen tawa ballude mbo allah huuɗi kay won dañi ha ko walli ɗum o dañi ha ko hatton lebtede ñantere am lahum nasibu min al mulki walla mbi gueɗel e laama he kamɓe yahudiyankoɓe walla mbi gueɗel e laama hen haydara ɓe gaɗa hen gueɗel faydande sinno joni hen gueɗel sinno fof kamɓe laamotono aduna o layatuna nasna gueɗel ganda yimɓe haydara hay baɗa dokkira yimɓe hay tous dokkira yimɓe saabu ɓe ɗawoɓe ha ɓuurti ɓe mbawi ɗawde ha ɓuurti kala ɓe gardi yimɓe ƴetta koɓe ɓuri kono ɓirri yimɓe keeɓa ko yimɓe jogui noon wona wadde yimɓe ha yimɓe daña ko am walla ni yahsuduna annas ɓe kasit ɓe gañata yimɓe ɓe gañanata yimɓe nda salah sallam ɓe gañata ɗum tan ɓe gañata ɗum ala ma atahumullah fadde ko allah dandi ɓuura mum ko allah koye ɓurata ko ɗum ɓe gañanimo waɗi ɓe ƴetta ko woni ko yidde ɗum wiye makko ko hoto dañi gueɗal ngal añande wona فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب الحكمة علي نك من قدني آل إبراهيم بندا بسم إبراهيم الكتاب التفسير سوي بموسى داود سبب بسم مكوديا قدني التفسير وحكمة أن باغا من قدني أن باغا وآتيناه من كان من قدني لا موم داود ابن لا موم سليمان ابن لا موم بفو بسكو سيدنا إبراهيم عليه السلام فمنهم من آمن به ونمبه نقول إلا صلى الله عليه وسلم كم يهودي يقول ونقول إلا صلى الله عليه وسلم ومنهم من صدر ونهن دورني باس قولون دو وكفى جهنم صغيرا جهنم يوني ويرسنو وند يجيب طيب
إن الذين كفروا بآياتنا أبين يدوا آيات أبين يدوا آيات أمين سوف نصليهم نارا ما من تشوف جنگول ما بتشوف من الجنگول كل بان من الجلود كان بلما بدي بند كان يقولي بند بدنا في دغلا من قصة الجلود بودي يجي دا يقولي ما بند عندي غنك سانغالي ندي موسى بندو غورغو موسى سغورغو بندي ha honi nata musa hankali mbiɗa allah wi so kala ngol ɓenndi ngu ittata ngol ngu watte deftere jokka jeesuɗo ala beele meɗe deftere mbawa jokkude inna allaha kana asisan hakiman allah kam wonno han ko tedduɗo ko poolo kadi hakiman karalɗo ganduɗo no golle jaara hay hunde rokkinani walladina amanu wa amilu salihati ɓen ɗon gowniɓe allah golli golleji moƴƴi sadkhilhum ma min nanu jannata ajannaji tadi ɗen ɗo min tahdali so ala ha caali ma min nanu ajannaji ganda caali e guila less mumen te haaldi fa koɓe heddotoɓe hen ɓe jaltata abadan ha pawma ɓe gona yettoɓe tan donc fiha maɓe dañ toon aswaju suddimu ɗahatun laɓɓinaɓe ɓe ganda piilo ha jiiha ƴiƴam kala ko soɓe jaltata e mumen wonno soli min nanno ko zillo ndari ɗo ɓuuɓdi ganda nagga ittata ɗum dayman ne ɓuuɓi ala iggude aygata suka walla kikiɗe dayman ne ɓuuɓi sadakallahu alazim bismillahi rahmani rahim suratu tawba madniyat madniyat ɗo yeɓe tun o tison e sun ayata suratu tawba ko madina naati dole ko temdere nogas jene ay النبي صلى الله عليه وسلم قال قلت لعثمان رضي الله عنه ما حملكم أن أمتم إلى الأنفال وهي من المثاني وإلى براءة وهي من المئين فقرنتم بينهما ولم تكتبوا بينها بسم الله الرحمن الرحيم ووضعتموهما في السبع الدول ما حملكم على ذلك فقال عثمان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يأتي عليه الزمان وهو تنزل عليه السور ذوات العدد فكان إذا نزل عليه الشيء دعا بعض من كان يتوب فيقول له هؤلاء الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا وإذا نزل عليه الآيات فيقول له هذه الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا وكانت الأنفال من أوائل ما أنزل في المدينة وكان براءة من آخر القرآن وكان قصتها شبيهة بقصتها فظننت أنها منها فقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولن يبين لنا أنها منها فذلك ألف بينهما نوت بينها بسم الله الرحمن الرحيم ووضعها في سبيل الغيب ابن عباس بن جعل ولون وهي قلت لسان بن عثمان رضي الله سيدنا عثمان أنك جن من القرآن من رضي الله عنه ما حملكم فرقوا دوني وكو سابي أنا أمتم إلى الأنفال إلى الأنفال وهي من المثاني أنفال جاءت ما يدل كمان كل كمان تمدر آيات بيده ودل وإلى براء كني براء سورة براء وهي من بوري تمدر كني جبتن تموي جدندس أنفال كني كمان تمدر آيات براء بوري تمدر آيات فقدت بين عندنا دند بدون سمر واتر وكتاب بدون وكتاب بدون ولا تكتب بينما بسم الله الرحمن الرحيم أمرا بسم الله الرحمن الرحيم ثم يقول عند فوق كسمة بسم الله الرحمن الرحيم أو أمرا بسم الله الرحمن الرحيم سابق وضعتموهما في سبيل بدون الجيل بود جود بغير عاجل سمع ليش ما بود جود بدون ده فكتاب بدون ما حمل هذا فكر ودي نروح فكر بدون فقال صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتنزل الناس صلى الله عليه وسلم يسان القرآن جيكم نمون وتنزل عليه سورة ثم يجي فيمو ذات ثم يكاد يجي فيمو أي جيكو جون يود أي بتسمر مانه أي قد أرى أي بتسمر مانه ثم يكاد نعار تكاني هو إتمان كونن وجيبه يوم دم بتر بترجع
فكان إذا نزل عليه شيء كان فسيقول جبريل مكة صلى الله عليه وسلم دا بعض من كان يكتب أن هو يبندوي يقول يبندوي سواء أن يقول ويضع هؤلاء الآية في السورة التي يتأتي آية بدن اسمها يذكر فيها كذا وكذا ثم هذا نعم بتنزل الآية نقول سي آية جبريل ولا يبندوي اسمها قال نعم وآية بتر بآية بتر وإذا أشتي آية جبريل فيقول دو هذا آية في سورة التي يذكر فيها كذا وكذا وآية بدن اسمها هذا نعم non waɗano eyi timoji keeɗe ɗi ngari te kadi fof e timmani aaji so ngari oye ɗeyaji waɗ sumal maniri yaji ɓe sumal maniri non waɗano wakati anfal min waali ma musid medde anfal noon surtout anfal jeeya ko timoji gandi jippaɗe e madina ɗe ngari ene jeeya gandi jippaɗe madina wakana baɗata min akhir baɗata ne jeeya timo cakkitiɗe jippaɗe baɗa jeeya timo cakkitiɗe jippaɗe وكان قصة رسول الله قصة كهات إبراكون كهات الأنفال نن تو كسير السلام عليكم هاتن بود هذا فظننت أنها منها تكمنا برا فرجال الأنفال سبوا حركة عنقوا فقول رسول الله صلى الله عليه وسلم نورها جوم لا يبين له ولا تنال من أنها منها وند برا جاك الأنفال وحنا من ترى إن فذلك المسامي دين تندير من بمن اسم الوتر لا تبين بسم الله هكذا منكم بسم الله الرحمن الرحيم مسامي بمن يذكر الجور دين منكم ولا بسم الله الرحمن الرحيم كل من اسمه هذا ولا سورة البراءة جك بسم الله الرحمن الرحيم وضعتها بطولي بسبب قال اسمه جي بود جود جديد بطولي كلهم بعدين بعدين أنا أود لا تهال ولا هندي كفاما لا تمري قال الله تعالى وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر لكم بعذاب أليم اللي وأذان من الله ورسوله ألا تنتنا أي لا تنتنا إلى الناس بعدين به يبفون تنتنا يوم الحج الأكبر الحج كل نند جوتاس حج الأكبر جوتاس هنا الحالي بفوف أن الله وند الله بريء مهيسي نمسك برسوله يلتي هكذا ورسوله كنا ما كوي هيسي هكذا ما نعني لهن يبفون تنتنا مستحيل بيننا كجودة في لبلي إنجسي هكذا كيف يا بنجم جودي بنجم دون هذا فإن تبتون سون تبيون هاي فربة فخلوا نقول مجندون سون تبيون جنت يجيب به نقول مجند وين تولد سون تبيون أن تلي بتوب فعلوا من عند أنكم عندي غير معجز الله بنا ركيب الله ركنانه عندك الله ركنانه ما واو نحن أرسل دينه ولا بس ما تشوف ولا بكي يبدأ سجلي وبشر لك بيتها فرد بلا ما أني لتموس وتر يقبل لتموس ما ينام فيجوانتو عن عمرو بن الأحوص رضي الله عنه أنه شهد حجة الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ ثم قال أي يوم أحرم أي يوم أحرم أي يوم أحرم فقال الناس مثل الأكبر يا رسول الله قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام حرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا ألا لا يجني جاني إلا على نفسه لا يجني والد على ولده ولا ولد على والده ألا إن المسلم أخو مسلم فليس يحل لمسلم من أخيه شيء إلا ما حل من نفسه ألا إن كل ربا في الجاهلية موضوع لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون غير ربا العباس ابن المطلب فإن موضوع كله ألا إن كل دم في الجاهلية موضوع وهو دم يوزع من دماء الجاهلية دم الحارث ابن عبد المطلب كان مستضعفا في بني ليث فقتلته ذيله ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنها هن
فإنما هن عوان عندكم ليس لكل منهن شيئا غير ذلك إلا أن الفاحشة بين فإن فعلن فهجروهن في المضاجع وضربوهن غير مبرح فإن أعنف فلا تبغوا عليهن سبيلا ألا إن لكم على نسائكم حقا ونسائكم عليكم حقا فأما حقكم على نسائكم فلا يدين فرشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم من تكرهون ألا إن حقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوة دعامهن لا تكونوا مسلم. أمر ابن أحوص قالوا وندك أنه كان أمره شهد حديث وداي وتوام حج حج لا سكتو بده حج بيني وبينك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وحج لي أن لا صلى الله عليه وسلم فحمد الله وعلى الله صلى الله عليه وسلم الله ما أنت الله سبحانه وتعالى وذكر سبحانه الله ووعظ أواجي عند خطبه ثم قال تكلموا بي أي من أحرم فرفين لما جاء برد هرمير فنجل برد تدو لا تهب نعم بنا نقل فقال ناس يبين بي جمع هذا برد تدو فوق فنجل لما حج مورو برد مورو ونجل تاسع فنجل برد تدو يا رسول الله يبين إلى الله صلى الله عليه وسلم قال وي تادهن أنن فإن دماءكم ينقلك إيامي مورو وأمباركم يدودل مورو وأعراضكم يبلي مورو حرام عليكم حرم مورو حرم يجول فوف رفدي جام غود جول غود ولا هبي جود غود ولا نيوحد غود حالد غود هما جاي من حرم وهم تيم كان ولا جلو حرم دا جلو حرم دي ان جلو تاسكو كان حرم ود هن بون ورد هن فيتال ولا وند هن ان حرم حرم non duba harbe fi bar ledi makani en anda hay legal mayri en harmi tajje la kala wadde hen colel en harmi no dum harmiri ni non ko non harmiri toynira hakkunde modon fi shahar fa anda lew tasendu kadi en harmi mayru hay jihad wadde pitali la kala ko heddi dagi tan fo i harmi tan fo ndendi no dum harmiri ni non harmiri e gote mon toñde warde goɗɗo walla hefde jawdi goɗɗo walla ñohde goɗɗo ala yajini janin illa ala nafsihi ya gandu koye neɗɗo toñi ha sona hoore mum neɗɗo kala ko waɗi hoore mum kam waɗi artana koye dow muɗum laajini wade ala waɗi baaba wawa toñde ɓiyum kala ko waɗi hoore mum ko arta wadde hay baaba so waɗi ɓiyum hunde ken yii jawdi muɗum ala faade goɗɗo ala hakkille goɗɗo goɗɗo wala wadde ala waadi hay ɓiɗɗo kadi watande baaba kala ko ɓiɗɗo waɗi jinnaɗo mum ken yiitete kare muɗum wona wonde so ɓiɗɗo waɗi jinnam nde heƴande to alto toon hay wuure heƴata toon toñege heƴata toon tan ala inna muslim akhu muslim julɗo e julɗo ko bannda kan jiɗima e baaba julɗo e julɗo ka ko jiɗima e baaba ko goto falaysa yahillu li muslimin daga naaki julɗo min akhihi e banndu julɗo goɗɗo sewni hay hunde illa ma ahlu nafsi sakoden masalan daga naaki ma an julɗo kefta jawdi julɗo goɗɗo walla ñoha ɗum walla mbaɗa ɗum walla keɓani mum tan sowona kanko julɗo ko itti hoore makko o rokkuma kala ko rennduma e hoore makko noon e ɗum daganimama amma kono aɗa wujjaldemo janfademo daga funkidemo fo daga ala wayno kulla riba kadi noon kala riba fil jahiliya ko ganduɗa banno ko guila jahiliya mawɗum ko acca kala riba gonno ko ari e nder jahiliya ɗi riba ko goppaɗe han kadi fof kala ñamade wonno ñamade dow riba o yoppe lakum ruusa amwalakum ko joomum ñamlu fodde ko joomum ñamlirno ko ɗum tan joomum yamloto amma fof hen ko goppe la tadlimuna on toñi ha powton riba la tadlimuna on toñi hakke mon yoole hakke mon yooltaki kono powtaki riba joɓi ɗon fodde ko ñamluno ko gasi gayri bal abbas abdoumade sona riba abbas bamo abbas wonko fañi mawɗum wonko riba fof no worno fof o paama hay hoto jawdi hayno o paama ala winno kullade min fil jahiliya kala ƴiyam mana kala wargo wannongo e saha jahiliya mawɗum ɗum ko paama kala wargo wannongo e saha jahiliya fof e goppi
wa wadda min wudiya wonga addi ngo accede fof noon min dina jahili e wongoji baɗɗo sa jahiliya ɗum Haris ibn Abdul Muttalib bamo tawde Haris on ɓi Abdul Muttalib on kan musardan o nawno muynneede fi bani leysi to gorɗo leli hebbe leysi to noon muynneede wata hudele mbarimo hay ɗam adi ko ɓe miñi ko on ƴem adi yaafede ala kala feddi fof pam ala wastawsu bin nisa khayran tinde rewɓe tinde e maɓɓe tinde moƴƴane fa innama hunna awanande ko rewɓe ko dahaaɓe ɗo moɗon ɗo koɓe dahaaɓe ko moɗon ɗo goto fof so ari naati galle han kadi ko joom galle mum joyi gueɗe mum hay so jaha ko ma wayno woppire yaha so yehi oppiraka fotani yaade waɗa ɓe ko dahaaɓe e moɗon nden noon tinde e maɓɓe laysa tamlikuna hunde cheyan gayra dalik on jaaɓe hay hunde koye sona ɗum on potani fawde ko waka illa tini fi hasin bayti sana ɓe gadda a jaani mawde laabtude so jinino waɗa honde fen fa allah so mbaɗi ɗum fajoni ko daadi so mbaɗi ɓe goppani kiiɗɗe ɓe lelde mbasodel daade maɓɓe so ɗum waajimaɓe artiɓe laawol moƴƴi so ɗum waadaki waaji ɓe jokki wadde ɗum honde piyeɓe dargo eɗen mbaɗi hen figal ngal cattani no feewi figal ngal musani no feewi e feyɗaɗa feyina aɗana ko solution on noon so jaɓi ɗoftade on fala tobo alayhi so wondata lawol gongo tan kadi wondata lawol lorde ɓe lawol ɗum wona lawol so tawi ɓe jaaɓi ɓe ɗoftima kadi gaccaɓe nde gacci hakkillaji maɓɓe ala inna lakum ala sa ay koy oɗon jogui hakkeji e rewɓe mon de oɗon jogui hakke dow rewɓe mon ko woni sago ko rewɓe ɓen jogui mon hakke oɗon jogui hakke dow rewɓe mon rewɓe mon jogui hakke dow moɗon fa amma hakku ala sakum won hakke mon e dow rewɓe moɗon fala wiɗino fasakum man takata ɗum oɗon gabde e oɗon jaɓɓin mbertaji mana oɗon gabde nder galle mum e nder suudu mum man takata ɗum gañoto kala mo wonjiɗa aɗa e galle aɗa e suudu mon oɗon gadde ɗum suudu mon so bertino ko sal mon ko nde hen oɗon nanni hen mo wonjiɗa naata wala adana oɗo cakkit fi wir koye cuuɗi mon oɗo nanni hen oɗo nanni hen man takata ɗum moƴƴiɗa kala moƴƴiɗa naata e galleji mon oto ɓe gaddana galleji ɗum ko hakkeji mon e dow mon ala winna hakkunna aleykum haqqa hunna aleykum haqqeɓe kamɓe reɓe dow moɗon an to seydi koɓe moƴƴanɓe fi kisoji hinnoɗa ami hin yon koto ɓe koltuji moƴƴi ñamino ñamde moƴƴere haɓe kaari ɗum woni hakkeji mabɓe e dow moɗon so mbayɗi hakkeji no kamɓene ɓe tinen dentade galleji mon hen ɓe on jiiɗa hassane ɓe jiiɗi taw ton jiiɗa ɓe gaare galle ɓe dentade ɓe ɓene galle woto wi kaari denɗo ton woto wi kaari denɗo ton aɗa e galle ala koy so gorko yiɗa o aɗa galle woto aɗa galle heede ta timnude o muslim فاتحة صلاة الفاتحة محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك